من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله ملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. yettode waɗani Allah jomirawo Allahu rabbi samawati wal ardi ɓeɗo gonɗo Allah subhanahu wa taala. mi wi on jaam waali e moɗon musidɓe fulɓe Africa. yettode waɗani Allah onon hoɗɓe moƴƴuɓe arɓe ɓeɗo miɗo salmina on e dow inde hoorejo tabidal pulagu Alhaji Ba Sidi Deme. o wi on bisimilla o wi on masu tampere. min jetti Allah no feewi min jaari on gimmade to gimmi ɗon to garon ɗo hande notagol fi fulɓe min e am on goɗi jabaroɓe leñol. ɗum noon yettode waɗani Allah mi jaari on no feewi no wona seeɗa. yo siɗon yawti miɗo wiya on tan wondemano onon hoɗɓe ɓe gande ko hankinde jettiɗon Gambia gonɗon hoɗɓe hande ko onon jii leydi Gambia ko suudu mon ko galle mon bisimilla moɗon e leydi Gambia ko onon jeeyi. teddugal fof wonani on teddugal fof wonani on. Allah jarama on jarama min beltima argol moɗon min beltima argol mon min beltima argol mon on mbaɗi jihaadi no on jarama. siɗon yawti miɗo yiɗi wiide on tan tinnoɗen hande Allah jomirawo subhanahu wa taala ƴefti bawɗe muɗum tegi laawol fulɓe ko aroyta e dow meɗen. tubakoɓe mbiyata ko destiny. kala ko pewjuɗen hande ɗum wonata lampu mbo ɓiɓɓe fulɓe jamanu garoyowo ɓagata no jomno tawa manore nde ko enen jii. nden noon ko garaten waɗɗo ko hande e nder Gambia si yehoy ha huuɓi no wiyede Banjul Declaration tawat ko en liggo ɗum no feewi saabu ganden wonat lampu mbawowo hollude fulɓe janggo hono fulɓe mbano hanki. ɗum woni jamanu meɗen. ɗum noon kelifaɓe moƴƴuɓe ɗo jomaɓe hakkillaji ɗiɗo bisimilla moɗon tawa yimɓe mbakkilo hen no feewi no wona seeɗa. ganden kadi siɗon yawti nangodirgol fulɓe e nder Africa nangodirgol fulɓe ha to yaas ganden ɗum koko waɗi important. ɗum hande ko ɗum tan poɗɗen eto mbaɗen guetoɗen kawren gila e nder leyɗele meɗen ha e nder sub-region he. ɗum woni leyɗele kerɗe ɗe hanti ha e Africa foof ha e aduna o foof. ɗum noon nden so en gandi ɗum moƴƴere muɗum ko woni ko eɗen hen doga kono ɓeyden hen dogde ha mbawen heɓde ko ɓuuri ɗum ɗo. yo he dow ɗum neɗɗo yetti Allah jomirawo subhanahu wa taala no feewi. mi weltanima ko miirawo am Alhaji Sidi Ndiaye
neɗɗo weltima kanko ne ko neɗɗo dariɗo e sengo fulɓe ɗo mbo tinni hen kala nde programme wiya mbo ara ɗum noon neɗɗo yetti Allah Sidi Ya jarima honorable eyi wona hande honorable wutte o iton kono ono e pulagu ngu nayi toon ɗum noon min beltima a jarama he dow ɗum ne min jetti Allah jomirawo subahanahu wa taala min jaari président Barrow aduna de si ona nangodiri e neɗɗo haare so a yeehi ha jamanu so yeehi bawɗo arde darade wiya on gacce ittodira on ha wattodira on gotum on a wawa yettude Allah mbasa siwtorde on président Barrow o jarama o darima ɗo min jeehi min gueti ha o tawi ko ma kanko tigui o ƴefta e bawɗe muɗum wonde pullo o ara wonde kadi président o laari o tawi fulɓe ko ma o jeeɗo o haala hakkude mumen ha min mbawa yewtide e min mbawa yiitide Allah waɗi noon min gaari min mbaɗi ɗum o yewti hakkude amen ha min mbawa yiitodir han kala ko mbawɗon yiide e pulagu Gambia kala ko woɓɓe mbawata janggo e pulagu Gambia gande ko ɗo fuɗi ɗum ɗon neɗɗo yetti Allah jaari président Barrow ko mbaɗanmi ɗon président Barrow tiri fulɓe o tiri tabital pulagu ɗum noon woni ñamade e amen min jejjita président Barrow te minen min kollat ɗum min ciwtori ɗum kala ɗo haajore min si Allahu lamɗo jaaɓi min daroto ɗum ha ɗon timma sa yetti yeehi jettinanaɗe moon min ko comrade broda great leader mbiyanmi ɗum ɗo no jettinna kam honorable Sidi Ndiaye no feewi yo si ɗon yawti hande eɗen poti darade laaren hoto Afrique foti feem hoto fulɓe Afrique poti feem ɗum ɗon ɗum keɓen ɗen paaɗe peŋende ha ganden kala garɗo anda e enen wonnoɓe ɗo hande ko ɗum gaccuɗen ɗo te ko gaccirɗen fulɓe ko paaɗe tiɗɗe tawa ɗe mbaɗi damal ɗo ɗe peɓata tawa janggo si fulɓe jottima ɗo tan mbawat andude en ligganima fulɓe ɗum ɗon enen ko enen fulɓe Afrique foof yo yeehi e nden darde ko ɗum wawata addude ko wiite ko vision hoto jiɗɗen yetto janggo hoto fulɓe jiɗi yetto janggo ɗum ne daroɗen he ɗum ɗon noon mi wawata ɗon uddude mi haalani jamar men goto mo nanmi ko waɗata ɗum woni Alhaji Amadou Julde Sow mo Sierra Leone miɗo yiɗi beltano ɗen ɗum duwano ɗen ɗum ganden ko o mbarodi he nanillaji ko yimɓe laaɓɓe gaddani min hande mo ƴefti ko yaada wulure suga mo nattini ɗum université ko kanko goto Julde Sow heɓata ɗum nden noon Julde Sow ko neɗɗo mo gandanɗa fulɓe Afrique fof poti ɗum hettinde mana ɗum jaara ɗum ganda ko o watta ko darde mawde laarani si en mbawa heɓde ɗiɗaɓo muɗum tataɓo muɗum ha nayaɓo muɗum e nder Afrique fulɓe e jogui jawdi nden noon jeceten ɗon leñol ngol mbawen wadde e ɓiɓɓe fulɓe sukaɓe fulɓe tawa janggo e mbawa yettade ɗo jiɗɗen ɗo yetto nden noon ɓe yimɓe musidɗal men Sierra Leone mi wiya on jettima mbiyanen musidɗo men moƴƴo e Alhaji Julde Amadou Sow o jarama ko watta ko helede Afrique wona hay Sierra Leone tan mbo waɗa ɗum hay dulaji goɗɗi ɗum noon Alhaji Amadou Julde Sow o jarama jettinan kon ngol konngol ha hande no mbiɗen ni tan ko etondirgol tan nanggonira mbawa hebde laawol no tubakoɓe mbiɗa ko the way forward the way forward hono jareten yeeso eyo ɗum noon si Allah lamɗo jaaɓi ɗum tawdete e bañjul déclaration o si Allah jaaɓi ñalawma hande o ha e dimanche paaɗe ɓegete ɗum waɗe tawa fulɓe keɓat laawol no pemiri ko wiyete ko the way forward yo siɗon yawti ɗon guddira mi jaafoɗon kam miɗo towi jaafuye ko andinde on tan on ñabli Gambia komin mbawata on yam kono noon tigi miɗen gandina on miɗen pari darde nde gandanɗa kala ɗo min nodda min guetoto min jaaha minenne min mbaɗa ɗo no mbaɗɗon ɗo ni ha hande Sénégal ɗo miɗen jillodira e moƴƴen miɗen mbadda e mabɓe Mauritanie ko wana noon Sierra Leone ko wana noon min jeehi ha min gimmima ɗo min min jehino ha min nodda Sierra Leone min jeehi min jooɗo toon e musidal ngal min pewjide pewjoron mawde e no mbawi yimɓe mbawi taw yitodir tabide pulago gonɗe ɗe he leyɗele he ɗum noon mbiɗen mbiya on tan kala leydi wawde heɓde wona ngol miijo wawi hen noddude fulɓe Afrique
a tawa minen Gambia ɗo miɗen pari hen yaade min mbawa yobde kono miɗen nden ñamande miɗen jiiɗi on andinde kala ni jiɗɗon dadduɗon tan min gara on noto ɓuuri nowa walla fotino ko noto ɗon min go so hantiɗen miɗo yiya on tan Allah jarama on jarama no feewi jafoɗon kam wassalam. Fulɓe